الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل في كتابه المبين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للصالحين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأوصي نفسي نيويام لاهوريا وإياكم مدتورو أنفومو دمي تقوى الله تعالى وطاعته tabitu gol e kulol Allah e dofta gol jomiraado subhanahu wa ta'ala jokka ko Allahu yamiri dum kon fo de ko on tiwawi wodito ko Allah hadi dum ko ala Allah ta'ala bajjo seni do on dalani en ka alquran Allah dali wala gad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum pellet me wasiike Allah dali me wasiike me yamiri ben okkano be defte ado modo wa iyyakum me yamiri onon kadi am hondum me yamiri on ittaqullaha ko yon tabitu e kulol Allah sadaqallahu ladhi ibadallahi ko no yojiya be Allah ilamu anne annahu wandema yajibu ala kulli muslimin mukallafi no waddi kala juldo hellifado mahabbatul anbiya'i yidugol annababe be wal awliya'i yida waliyabe Allah be wal ulama'i no waddi kala juldo yidugol karamokobe be was salihina yida mojjube be li anna dhalika mahabbatul lillahi sabu yidugol bedo ko yidugol Allah wali kaunihim ahbaballahi wa rasulihi fi hondum ko bay bedo ko yibbe Allahu yibbe nulado Muhammad sallallahu alaihi wasallam yidu do non edo bay ko yibbe Allah nulado pellet on don haray tawama e feñin e yidugol Allahu wal mahabbatu taqdadir taqdadis suhbata wal ibtida'a giggol non kono andirden non e fu giggol no dabbi wondigal aynata hida yidi a wondinaki e konko yiduda giggongol no dabbi wondinagol e bedo kaberde foti ko wurbe den ma ko feddimbe den wal ittida giggol no dabbi nyentingol den be yiduda nyentingol bedo ko fawi dum e kala innudo no yidi Allah gala Allah ta'ala bajjo seni don dalani en ka alquran Allah dali qul in kuntum tuhibbuna Allah qul ma ku yunula in kuntum si ollatike tuhibbuna Allah hido yidi Allah ko wiyaton do yidi Allah ko Allah dali aw fattabiuni jokkela minula do so jokkila minula do yuhibbukumullahu jomirado subhanahu wa ta'ala warjoto on وقال شيخنا وسيدنا شيخ سعد الدلمي آمرا بصحبة الصالحين ومحبتهم والاقتداء بهم شيخ سعد مدلم يا الله بيد يرمي دي مبه بماكي ادو يامير قول وندو قول اموكيو ببه وندينو اموكيو ببه ايدو قول موكيو ببه اينينتين قول موكيو ببه نينتين ابكا كونغو دي مبه اكا قول ليجي مبه يعني في افوا في اقوالهم وافعالهم ينتينا به كو ني ماو به ماكيراينو كو ني ولياب الله به ماكيراينو جوكا كادي كون كو بين جوكاينو فود كواريكو به ماكي والصالحين اصحب واحببهم وما قالوا وما فعلوا تقولوا وتفعلوا به ماكي والصالحين مؤجبين ashab wondidu e mabbe
wa habibhum yidube ko be wi atakon ko be makata ko wawla dum ko be gollata kon huwa ibadallahi ko no yiya ben wa yajibu ala al insani aidan nufawi non kadi kala neddo tajannubu muadatihim wa izaihim wuditagol anyugol be waliyabe amna wudito anyugol be annababe wuditagol anyugol kala moyube be wa izaihim wudito kadi wowlugol e hore mabbe ko tawabe alda e mudu tajatun tafa liba inna ben ko bidi ayankobe ko faljunobe e ko waywanu dum belle e hitte mudu fa inna dhalika min alkaba'iril muhlikati sabu wadugol dun non anyugol be wowlugol e hore mabbe ko wowli ho dum pellet ko jeyaadin e zunubaji mawdi hal kaydi kadi sabu battane on tigi on mojjata yo Allah dandu en wa fil hadithil qudusi ko dun Allah dala ni en hadithul qudusi Allah dali man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi kala on anyodo tumi wowli ko falawo e dow waliyajo an haray o deklari guerre hakkunde am min Allah e makko kanko hay kongongol wowlu kongongol tum no teddi e mede innugol an e Allah on habi haray adabbi hawre yon habidu pellet dun no teddi dun no no jeya e ko addantama yo Allah wi'u habima anyugol e waliyabe ha wowla e hore mabbe ko wowli ko ila mu ande ayyuhal muslimuna kono yo julbe anna fi mahabbati ibadillahi salihin khairun kathirun yidugol be e jiyabe Allah mojjube on digi hebay sabu dum mojjere dudune wa fi bukhdihim khusranun mubinu no jeya e anyugol be do on di hebay perdi bangudi qala shaykh sa'd ad-dalani radiyallahu anhu cheno sa'd mo dalen hibe maki kadi telemma don fi wondinagol e yimbe mojjube be waliyabe Allah be e nyenti ngombe be maki may yaf'alil su'a wa abrara yuhib yus'ad bihim su'ahu husnan tubdalu be maki hay on gollowo ko boni kono ko yimbe mojjube ben woni ko o yidi o malirte sabu be mojjube bondi makko di watte wattitane mo moji de gandi alquran no holli dum ka bondi wattitete moji kenno saad mo dalen be maki may yaf'alil husna wa fujjara yuhib yushka bihim husna husu an tuji adu be maki hay on gollowo ko moji kono ko bombe be woni ko o yidi o malki sirte sabu ben bombe moji ko o wadayno kon watti tane mo bondi yo Allah dandu e jeyede ibadallahi kono yidi abda wattafaqatil aqwal kongudi fawnu fotti ide wawi wi'irde non haray en fantinaali anna shaykhana wa sayyidana shaykh muhammad sallu al mulaqabu bi karamako alfa al labawi radiyallahu anhu rajulun salihun wa waliyyun min awliya'i futa jalla ka ghayrihi min al awliya'i kongudi fawnu fotti wonde de maketebe muhammad sallu noddirteede karanko alfa mo labe ko gorko mojjo wonno jeyaabe e waliyaabe futa jallo ko waliyu Allah jeyanobe e waliyaabe futa jallo wali ajli ilmihi wa salahihi wa adlihi wa himmihi wulliya ala man ala min taqati labe inda taatisi dawlatil islamiyya ko sabu gandal mabbe gandal karanko alfa mo labe e sabu mojjuki mabbe e sabu nundal mabbe e sabu munyal mabbe de lon de lammini rano tudde rewiyete ne labe de fewndo hondu inda taasisi dawlatil islamiyya fewndo sinchugol dawla l'islam faw li annahu kana jami'an sabu karanko alfa mo labe wonno mo bobe
be wawno mo fajahada huwa wa man ma'ahu hatta jihadihi be hittini be tinni kambe e den de be wonduno hattirde e tinnabe wata'awanu 'alal birri wat taqwa be wallindiri e den de be wonduno be wallindiri e dow kala ko moddi kon be wallindiri e dow kulol Allah fajazakumullahu anna jami'an khairal jazaa den toro Allah yo Allah warjobe be fuma be ko buri moddude e baljaa فكان كما قال الشيخ الحجي عبد الرحمن با في كتابه بنات افكاري كرمك الفا ونتوم وان الحجي شيخ عبد الرحمن با ماكيري نون ادفتر مابه نوي اي بنات افكاري حنده هند جانغيريده انو كيغي دي فو يارو داو اي دفتر دي ماكي شيخ عبد الرحمن ماكي ففتح البلاد فتح النصر wa amma dinul islam wa amma dinullah kullu qutri be maki karaw alfa uddituno leydi ndi udditan ballal udditan mojjal dina kan hubiti e dokkeli di fu wa qala fi akhir al qasidati asma'u ba'd al ashyah cherno abdraman maki kadi kasaki torde di qasidaji do hidi juti tabi be linta waliyabe futa jalo cherno abdraman fu ori e be waliyabe saifu martal no woni gimbi din no lolli no anda e no keli din fu be linti waliyabe chap ko fawi e chapan e nayo be maki wa fi buyuti haula'i awliya'i khalafa anhum khalafun badiyya be maki no e di chuudi de waliyabe be mi woni on lintande de mi lintani on do lonte moje bawo be waliyabe lonte den no jihatini e jaldinde be maki yujadu minhum khalfu adaa'u wattaba'u shahawati fi ma ra'u no woni non be waliyabe chapan de nayo e goddum de be linti be waliyabe no acci lonte moje tawa no jokkiti wano mawbe mabbe den golliray non be maki kon non no jeya ton kadi e be waliyabe be acci yujadu minhum khalfum adaa'u e yebu ko mawbe mabbe den accuno kon be jokki wattaba ushahawati be jokki bele be wonki den kadi yaltituno e mudu dum holli cheikh abdraman maki na noddi tagol ko mi bi waliyukari woni ko moddinta mi ko nyentingol ko waliyukari wadayno kon ko dun do woni tigitigi on e jeegol e bi wali be maki hunaka fi futa zawu ulumi min ghairi haula'i zawul fuhumi be maki no e der futa jalono ko wana be waliyabe chapan nayo e ko fayi be linti don no ton kadi wobbe go be lintaali jomiraabe faamuji yudarrisuna al-ilma wal qur'ana wa yurshiduna al-qauma wasibiyana radiyallahu anhum jami'an be maati den ko jannayno be gandal be jangina al-qur'ana be fewna yimbe den be tambitro be labana be mojjo e dowta de teta sukaabe de hiden toro jomiraade subhanahu wa ta'ala yo Allah be du yomende e mabbe rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اهدنا بنورك إليك اللهم اهدنا بنورك إليك اللهم اهدنا بنورك إليك وأقمنا بسلك العبودية بين يديك الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتدى بهم إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله دومه هلقوا الجوميراد إباد الله كونوا يجيا بالله وعلموا أنه أن سنية زيارة قبور الأولياء معلومة من الدين الإسلامي بالضرورة أنه ونقول كسنة juragol gabruuji waliyaabe Allah be wadana be ziyara dun ko ko anda ka diina me l'islam jangi janga no andi juragol waliyaabe juragol fatibe dun no jeya ka der diina me l'islam wi'en dun ko sunna wa amalun sabitum min amalil muslimina ko golle kadi tabitude anda be golle e julbe den gollata فالذين يزورون أمواتهم قدوتهم في ذلك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بن وبن جوروتوبه مايبه مابه بن كو ينفليتو كو نينتينبه انغول جوراغول النبي مدين النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو الذي قال كو النبي انتجي وني كو ماكاني قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم بماكي كنت نهيتكم عن زيارة القبور من نلاغم مي هداي نون هاري ميدو هدا اون مي هدي نون جورا غول غابوروجي بماكي فزوروها كومين كادي وني جوني كو يامي اون جوني جوره غابوروجي دي فانها تذكركم الاخره سبو جورا غول فاتي ددين اندنتيناي اون في الاخره رواه احمد قوم في الحديث ومسلم مسلم كان في الحديث وزياره القبور تذكر الموت موتا وذكر الموت يزهد في الدنيا ويرقب في العقبه جورغول قبروجي دي نو اندنتنا مايده نو اندنتنا جوروتو نو مايده انديتو غول مايده انديتا ماي اتيني بيدو بيوري اي غوردام ماده kabe wali ankadi afelita yondema pelle nyande go haray hida walori non anditu gol non nyande go waloray non yuzhidu fi dunya no duitana on tigi rere dangol kun aduna hu duitana on tigi aduna ko daynata jamfomo o hilno jokugol aduna tun o yejjita njoba wayurakhibu fil ugba juragol fatide de juragol gaburuji waday goddo ha o beida faale ha o beida wattande yili e wattande makko de o beida kipude fi battane makko de wal mayitu ya anasu bizail maydo on kadi o ittoray wula on juri dom wayanta fi bi du'ai wal qur'an o naftora kadi du'a ko wuru be ben juri be mo ben du'ani mo ko on aftora kadi alqur'ana ko be jangata ko be janganta mo ko nolirono ko be jangata alqur'ana be du'anomo ko on aftora edu wama tasmahu alhalu min sadaqatin wa ghayriha on aftora kadi sadaka ko itante e ko wanadu wa hadhihi al'umuru hiya hikmatu ziyarati ko dun do woni hikma ko dun do ziyara wadirte ziyara wadirtake ko wobbe go sikkata wonde makko mobirdum goddo ziyara wadirtake ko wobbe go sikkata ko bantirgol dunda ma go rewgol dunda e ko way wanu ziyara ko koko yewtuden do ko dum woni ziyara wadirte dum pellet koko dagi wadhalika amru jaizu dum pellet ko wiiden kon koko dagi wa amalu salihum ko golle modde kadi wa qala ta'ala anna dalani en kadi le dalani en fi den golle modde alla dali wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin ala foto wa on wowlo wo ko moddi kongudi makko di modja o nodda fi alla o golla golle modde o inna min de ko e julbe de woni ko mi jeya
إخواني أحبابي كونوا يسيبهم كونوا يهيبهم فزيارة القبور سنة مأخوذة من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم جورا قول إي قبروني كوكو وقت زيارة على جورا دي قبروني كونكو سنة يبتادو النبي جمين النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم فقد جاء أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى المقبرة فقال سبو أري إمرد أبو هريرة النبي جو انتقي de senino e gaburu e berde de maki assalamu alaykum dar qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahibuna enen fu hewtudo e berde wo ko dun don natirta ka berde assalamu alaykum dar qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahibuna nulado ko non makirno ko be erikat ko be seni ka berde yo kisiye wonu e modon onon galleji yimbe gomdinbe menen kadi do si Allahu jabi ko men tawto yaybe on rawahu ahmad wa muslim ibadallah kono yiya berna tajibu alaina mahabbatu salafina salih no waddi e mede yidugol mawbe men mojube ardibe den wana tarimuhum teddinenbe wana tadibihim nyentine golleji ko be gollayno summa nad'u lahum bil maghfirati on tuma du'ano den be yo Allah beedu yurmende mabbe war ridwani du'ano den be yo Allah yafo be wa nurabbi abna'ana bi tarbiyatihi enen kadi ne iren bi be membe neediji bi be ne irno enno neediji mabbe bi ala shaykh alhaji abdurrahman ba radiyallahu anhu chen abdurrahman ba no maaki e deftere mabbe den banatu afkari be maaki ajdaduna kanu zawidduhai wal himamil ulya wal ihtidai be maaki mawbe men den ko joomiraabe joomiraabe pellital e towal e pewal be maaki lautaraku wa sa'anhum lagadu biladal islami kama aradu wan hadu tamaddunal islami kama arada sayyidul anami be maaki si ben accidano e leydi men be nawrayno l'islam o wano nulado muhammad sallallahu alayhi wa sallam yidirino yo allahu beydu yurmende e mawbe men be enen kadi yo allahu okkor e battane moje yo allahu wawnu en nyentingol mawbe men be allahu den torojoma no be jokkirnono be sembi be tiidi be nundi be labotiri be hebi polgal ngal be hebi ngal enen kadi yo Allah okkor e ngal polgal yo Allah okkor e ngal labotiral yo Allah okkor e ngol ngal wallindirgo ko be jogondirno ko be woni goto enen kadi yo Allah fottindi en fop wonen neddo goto jomirado subhanahu wa ta'ala ko dala e nulado ko makani yadullahi ma'al jamaa bawgal Allah ngal ballal Allah ngal ko jama fottudo on ko ben dom hebata ngal balla yo Allah be dan en portal be dan en cembe yo Allah dandu en toyude yo Allah dandu en toñede yo Allah okore barke be waliyabe yo Allah okore barke be waliyabe yo Allah ittan en kala sonja ko sonjide yo Allah addan en newende yo Allah addan en newende yo Allah addan en newende rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azabannar allahumma ij'al biladana min khairil bilad واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم المعاد اللهم أصلح الرائي والرئية اللهم أصلح الرائي والرئية اللهم أصلح الرائي والرئية يغفر الله لنا ولكم